derɗiraɓe en ndaru ɓiɓɓe lesɗe Afrika sappo ɓurduɓe margo jawdi ha dow duniyaru. Arandejo maɓɓe Aliko Dangote, goɗɗo lesdi Nigeria, kanko ɓuri margo jawdi filowo sukar be siman. Oɗo tawe ha nder jawmu jawle en duniyaru ɓurduɓe margo jawdi bo oɗo tawe ha nder himɓe 191. ɗiɗaɓo maɓɓe wato wi'eteɓe lewol wi'eteɓe famille Johan Ropen, kamɓe bo ɗum himɓe Afrika fombinari. ɓe ɗon ha nder himɓe 196 ɓurduɓe riskugo ha dow duniyaru. Tataɓo goɗɗo Afrika fombinari Oppenheimer, oɗon ha nder himɓe 283, kanko on 283 ɓurduɓe margo jawdi ha dow duniyaru. Nayaɓo goɗɗo lesdi Misra, inde mako Nasif Sawir, kanko bo oɗon ha babal 340 ha dow duniyaru ha himɓe ɓurduɓe margo jawle. Ɓurduɓe margo jawle ha nder lesɗe Afrika hitande 2024. Lamba 5 Nigeriajo bi'eteɗo Abdulsamad Rabiu, oɗon ha nder himɓe 489, kanko on 489 ha dow duniyaru. Jegojo bi'eteɗo Natankure, goɗɗo lesdi Swaziland, kanko woni 497 ha dow duniyaru. Jeɗiɗaɓo ɓurduɓe margo jawdi ha lesɗe Afrika, goɗɗo lesdi Algerie bi'eteɗo Isat Reprap, kanko bo ha dow duniyaru kanko woni 647. Jeetataɓo goɗɗo lesdi Misra, kanko bo bi'eteɗo Mohammad Mamsour, kanko on 854 ha duniyaru. Jeenayaɓo ha lesɗe Afrika, kanko bi'eteɗo Nakib Sawir, goɗɗo lesdi Misra, ha duniyaru bo o 927. Ha Afrika o jeenayaɓo, ha duniyaru bo o 927. Lamba 10 ha lesɗe men Afrika, kanko bi'eteɗo Mai Adenuga, goɗɗo lesdi Nigeria, ha duniyaru bo ha Afrika o 10, ha duniyaru bo o 131 ha duniyaru kafatan. Mi tammi on nani on faami. Ha nder lesɗe men Afrika 10 ɓurduɓe margo jawdi ha duniyaru. E nonnon bo en nani rangje ɓe ngoni ha duniyaru. Nonnon himɓe lesdi Misra 3, lesdi Nigeria 3, goto lesdi Algerie, goto lesdi Swaziland. Afrique du Sud bo ɗo mari himɓe 2. Mi tammi on laari ɓiɓɓe lesɗe Afrika ɓurɓe marugo ceede ha nder lesɗe men Afrika hitande 2024. Nonnon on ndaari no ɓe ngoni bo ha duniyaru. Allah waɗema mawri ɓe laata ɓe arande en ha dow duniyaru be margo ceede.